Si tawii gollangol diina kan, ko ɗum woni ngorgu ngun, ko ɗum woni keyee on, ko ɗum woni ko wiyetee kon non tigi tigi, a accii ko wiyetee kon bien. Acca yaafo ɗon, si men wowlii français, pari fof faɗɗete. Haray ko accuɗaa, ɓe hollii jaka ko ko ardinɗaa kon. Haray sen ƴetti misal nde juulirde ɗoo. Neɗɗo ɗoo kala tawɗo pettun diina ino torsa ka ɓernde mum. O aray ɗoo tun, so o ñawɗii ɗoo, hay so o ñaamaali jongi bimbi haa kiikiiɗe. Haa yette baɓɓe, a tawi mo welti, o heege o anndataa. Hakke nokkuure nden ko labaa, tawa nde ɗoo ko diina jeyi nde. Kala tummbondiral diinayankowal waɗaangal ɗoo, haray ngal cuɗaama. En anndi naa conci meɗen ɗi wi'en kaariijo, kono ko ɗin ɗon cuɗumaa. Nde woni kadi tummbo. Ko homɓe waɗi nde? Sen ndaari ɗoo leñol maɓɓe ngol, tummbondire jelu watta ɗo a yi'ataa ga Tirkiyenjo. Kono wi'en ka juulirde Tirkiyenɓe ɓe gasi. Waaɓe ano Alhaji Muhammad Atiku Ba en, e ko hinaa ɓen no geɗi nde nokkuure ɗoo, ko ngeru adinoo wonde ɗoo. Haray hannde, qad tahaqqaqa al-maqsud, ngun ngeru anniyanoongu, hannde yii ko ngu rimi kon. Ɗen toro Allah tabaraka wa taala, Allah yoɓɓe ɗoo ko ɓuri moƴƴi. Ko Lagine ɓe walli, ɓe teddini, kono ko hoore maɓɓe ɓe waɗani. Enen kadi ɗen waawi waɗde wa ɗum ɗoo. Si tawii tun en darni ko juulirde fulɓe ɓe wiyete, maa juulirde kaari en. Haray ko minitaaji 2 heddii ɗiɗi. Ko henndu no wifude fewndo ɗoo ka leydi men ɗoo. E enen sukaaɓe ɓen, ana min ash-shabab. Hannde tawi ko woni ngorɗu ɗoo, ko woni kenɗeejo on, ko woni jogitiiɗo sunna on, ko woni faamuɗo diina ka, ko woni wawɗo jogiiɗo finde sellunde nde, ko tawɗo o yi'antaa hay gooto ella e leydi ndin sinaa karamokooɓe. Ɗum ɗoo no woni nawnaare nde tawata no ɓuri nde nawnaare arnoonde ɗoo yahi ɓuri nde arnde Siin to. Wanno gasi nden si heɓii lekki mayɓe ɓen, qad qaddara Allahu lahum ma quddira lahum. Kono nde nawnaare ɗoo, anndi taw no jeyaa taw e katugol hoore mum, ndaarugol ɓuraaɗo teddineede ka tumbi woo liwtoya on. Yimɓe ndan addu si a faalaa hisude, hay si a heɓataa nafoore maɓɓe, kono kan hisaa telen maɓɓe, a tertoto. Si a heɓa feere ko waɗanaaɓe, waɗanaaɓe, maa teddinaaɓe, awa, maa pottoɗaa, accaa ɓe fe. Karamokoojo, mawɗo, lanɗo, yumma ma, baaba en ma, esiraaɓe ma en, ɓee sa heɓay ko waɗanaaɓe, waɗanaaɓe. Sa heɓii feere teddingol ɓe, teddinaaɓe. Si naa ɗum, accaa ɓe yaha, ɓe yaada e ko ɓe yaaji. Waɗi kala tawɗo ɗa yawoo ɓee ɗoo, an on, ko an wonata ka yawre nden ɓahetee ɗon. O accanta e karamoko, o accanta e yumma ma, o accanta e esiraaɓe ma, o accanta e haa mawɗo wa o. Hannde noon ko ko ɓurɗon mi anndude mi woni haalde. Anndi ɗoo naa mawdu muhaadara sakko wona winnde. Lanndaaki ɗoo dalil ɓe naata ka, yaani ka hadiiseeje, ɗum a yaha yiida e Docteur Mouhamadou Ba en ɗoo. Haray kono tawata janngi jannga, ɗum reeni oo ɗoo ella. Tawɗo, si o waɗii moƴƴereeji 1000, ɗi ko yo jase ire e jooɗe e hoore mum. So o waɗii ella on gootun, ko weeñe, fow holle, wowle. Jooni ɗoo, kaariijo mantora, ko min wannoo ɓe raddu. Min mi hulataa ɓe. Banu Aadama e wattan illa, haray min, minitaaji ɗi ɓe okkimmi ɗi lanni, wonno noon no gasa. Ko min woni yewtude ɗoo kon, no gasa ɓen na haa hannde neene foofu ɗo piyanaaka. Anndi jooni, si ko woni ngorɗuɗo, gollitiroowo ko janngi kon, ko waɗoowo karamoko ɓen liste, wiya kaari janngataake juulde, kaari heɗataake, kaari heɗataake, kaari heɗataake, kaari. Ey karamoko, jooni ko honɓe heɗete? Ko juhalaawo en. Parce que so a raɗike yimɓe ɓen e karamoko ɓen, haray ko ɓe wonaa karamoko ɓen, haray heddi. Amma kam fii dawru, karamo ami julaaɓe ɓen, ha, Docteur Mouhamadou Wuri ɓe maaki ɗo maaku, taw ɗon kani ɗon hari mawɓe men ɓe waɗayno misal ɓe inna wo ko ɗuuɗani sadaqa kon, no fanɗani kasaara. Ko ɗuuɗani sadaqa, no fanɗani kasaara. Masala, ɗornugol ma ɗo ngaari mbeewa yeɗɗundi, ma dontonal kendewal, hara a reppay junngo ma ngon ka ƴoɓɓe magga. Okka koɗo, wonno a tawa inna ɗum ɗon no ɗuuɗi. Wonno yahoya tawata ko goɗɗum ko. Hinaa ɗum ɗon, kono kamɓe kadi ɓa pellet, ɓe ɗo kamɓe kadi ko aljanna ɓe faalno. Woodi ko wi'ooɓe ɗo Arabu ɓen, ɓe mbaɗa fuy ɓe, min ko mi no ƴetti conteneur 40 pieds okkitiri e nder aduna on fof. Beru ka mi jindi ton, ko Saudi tun mi yi'i. Conteneur 40 pieds, hay si ko leɗɗe bantara woni, hay si ko ba'e huɗo, hay si ko ñagara, ko kee, lande julaaɓe ɓen ɗo. Kono yaaɓe Arafa ɓen fof, a yiyay conteneur 40 pieds okkitiri alan no potto, ngaɗa kadi ara. Min ko ɓen tun mi yiiri. Haray en toro Allah tabaraka wa ta'ala, ɓa enen kadi ko aljanna faalaɗen. Yo Allah wurtu ɓerɗe meɗen ɗen no Cheikh Mouhammad Ba tawa jokkal ngal Prince wari en ɗo, waqufu kaari, waqufu kaariɓe, waqufu kaari en, waqufu kaari en. Himo waawi ɗum, yo Allah waɗan en ɗum. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. En weltike moodi, o memani men kam. Aray ga ka. Sene ɗo. Menen ko ɗiɗo muhadaraaji. Awa, awa. Ɗo faala ɗo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على رسوله الأمين. وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko adii adii kon e weltanike denndaangal ɓen karamokooɓe men, koohooɓe tedduɓe aditiiɓe en ka micro ɗo. En weltanike musidɓe meɗen adiiɓe yannganaade ngal dental mawɓondirangal sabu mu'un ɗo. Yanngorani ɗum doole mu'un e cellal mu'un e jawle mu'un. Hono Alhaji Ibrahima ka markaz, ka maɓɓe fottetenoo, hay si ko yimɓe wuluure arnoo, mo kala heɓayno ko ñaama e ko yara, tuma tummbondiraa wahra ka jiifa maɓɓe. Wona Alhaji Ismaila, yo Allah hirno ɓe, yaafoo ɓe fof maɓɓe. Ɓe yannganike ngal dental, gorko gasitee kon. E musidɓe men goo kadi hedditiiɓe wuuruɓe ɓe feƴƴinaali, wona Alhaji Atiiɓe en ɓe, ɓe won ɗon tinude ɗo. E waytayɓe no ɓen wayi. Qur'aana wi'i, "Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi, fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir, wa ma baddalu tabdila." Haray kurkanagol deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo ka leydi men Lagine ɗo no waɗɗii kala julɗo. Tentiniima non ɓe pita ɓen. Mi wi'i, kurkanagol deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo Lagine ɗo no waɗɗii kala julɗo. Tentiniima non ɓe pita ɓen. Sabu fuɗɗagol ndee ɗoo huunde ka leydi men ɗoo, ɓuraaɓe ñoseede e mum ɓen haa yowee yaltinee e leydi, ɓe pita ɓen hino tawanoo e maɓɓe. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala yoɓitirii ɓe Kiyangi ɗon, on laɓɓinangol Allah ngal dewal ɗon, heewugol nootagol maɓɓe e fii nde ɗo deftere Allah e yanganagol nde. Ko heewi kon so yehi adda Allah, naa fii ko mi mo pita, hara mi mantoto woni. Siyaama sunnayanke fof mooɓondiri, o moyn pita ƴetta 30%, luttuɓe ɓen senda ko lutti. Allah subhanahu wa taala moƴƴorii ɓe ceernooɓe kelɗuɓe kurkanagol kaa ɗo diina, yanganoo nde ɗo deftere Allah e oo ɗo sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e nokkeeli ɗin fof e nder aduna Allah. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, e yawanaali musiɓɓe men aranɓe ɓen sincanɓe en ngal ɗo dental yanganiingal haa hewti ɗo. Kono mo kala ko haqqille mun ɗen e faamu, haa ka faamu mun on e haqqille mun e ganndal mun ngal waawi ɗum addude ɗon, ko haa ɗum o waawata waɗde. Ko haa ɗum o waawata waɗde. Alhamdu wa shukru lillah, dental ngal, ngal maayaali, ngal wuuri. Fewnditanike équipe keso. Hay so nanii e ko docteur Ba, président keso on, dental ngal ɓe intervention mum maɓɓe gokkunni kum ɓe yewti ɗo kum, en tawa ɓe mari vision njano. Piiji ɗin fof yaaray ganndal ngal kañum e faamu on e njuɓɓudi mum ndin. Mi jonna on misal, ɗum ko ɓe yewti en ɗo, fii fottingol sookeeje waɗa goɗɗum ko kelɗi, ko ɗum tawruɗen Porto. Kono si ɓe henndii aduna on ɓe jogitii mo. Wano hay si tawii ko ɗi assurance ji tun, assurance. Nde ñande mbeɗen e professeur Kutubu Moustapha Sano e conférence njano mo mi waddi e mum ka université Somponia, tawi thème on c'est sur les finances islamiques. O yewti ɗon piiji, o haali fii o assurance. Ko honno Porto mooɓiri jawle économie aduna Allah fof e hoore tooñe, e hoore fenaande. O wi wo si tawno hara julɓe ɓen kañum kadi moƴƴinanno hoore maɓɓe assurance ji maɓɓe ɗi. Mo kala ko beru ɗum ɗo ittata, fii si goɗɗo barmi, maa fii suudu mum sumi, tawa e hoore ko ko laaɓi, janfa alaa, riba fus alaa e nder muuɗum. Wo hannde kadi julɗo dogataano ɗo o hoota Fuuta, maa ñawsa, maaya anngal ko ñawndora. Julɗo suudu mum sumataa hannde kadi o egga o yaha fii suudu makko no sumi. O wii hara kadi milliard ji luttitay kadi waaweteeɗi waɗeede e golle goo. O wii, kanko professeur Kutubu Moustapha Sano, o wii ɗi ɗi wonɗen ittude e assurance ji meɗen. Goɗɗo itta haa gasa, wona duuɓi 5 mo yoɓude assurance hay nde wootere waɗaali accident. Duuɓi 5 mo yoɓande assurance hay nde wootere waɗaali accident. Ɗa waawi ƴantoyde ɗin, o lanndi si a waawi ƴantoyde ɗin. A susta ƴantude ɗin. O wii si ko julɓe non, hara ko julɓe wannoo ɗum ɗon haa gasi, wo ɗi luttutuɗo ɗon, ɗi artorayno ɓe kadi e projet ji goo kañum kadi, e société ji ɗi ɓe udditata, ɓe heɓa jawle, ɓe développe o kadi. Sifa ɗin piiji fof. Donc, wakkilaare nden yiidaa yaadaa e ko wiyetee ganndal ngal. Ko ganndal ngal ɓe gollitiri, ɓe hewti ɗon. Miɗo tanƴini association Pita o. Telemma senngo ka wurnitugol fii deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo. O équipe keso ɗo, min ni mi yawanaa ko mi adii ko weltoragol adii ɓen. Kono mo kala ko haa ka waawi ɗon, haa annduwal mum ngal o waawi addude. Hawnaaki kadi tawi fewndo on sayo e fewndo fewnditiiɗo on jooni, wadu yaasi on hino serti. Hay yultondiron ngal. Ɗo jooni, Pita kala ko woniri e nder aduna Allah on fof, no waawi waɗeede e nder 10 minutes, ta fof woni e nder système gooto nde wootere. Kala ka woni ta no waawi noddindirde, yewtida, wiyee huunde kaari yani mo kala ko ɗum ɗo lannda. Hari ɓaawo ɗo en hewtaali ɗo. Donc non, c'est possible. No waawi wonde jooni. Wano sifa o projet waɗɗo mo nouveau président men on, idée mo ɓe addi en addande o. Ɗo jooni jooni ɗe waawi darnude ɗo suudu ndu 15 étages. Ndu darota ko nokku jogiiɗo valeur, ka tawata appartement kala no waawa yoɓinoyde wona 2 500 000 ma 3 millions, tawa no appartement ji 70 maa 100 no waawi wonde e nder building o. Si ɗum ɗon fof ƴettaama, mbuuɗi ɗin artiranii pita, haray est-ce que fondement jawdi heɓaaki fii ko golliree? Hiɗon sikka noon waɗugol nduu suudu hino metti fii kala kam mo pita woni e nder aduna Allah on, hay si mo kala ko 100 dollars itti, ɗum mettataa fii. Ɗum mettataa fii. Kono ko mi wi'i en ko ganndal ngal hikkotoo yeeso, kanngal gaynata. Si tawii ganndiɗuɓe ɓen, ko ɓe yewti ko fii ɗii sadakaaji ɗi ɓee Sawdiyen ɓe woni ittude, ko karamokooɓe ɓennduɓe, ganndiɗuɓe, yewti ɓe nani. Enen kadi hawnaaki ka leydi men ɗoo, ɓee yimɓe men julaaɓe marɓe ɗee jawle, si ɓe fensitanaama haa laaɓi pos, ɓe yi'ataama nafoore ko woni e ɗum kon. Tawi ko ɓe ittata kon naa ko ɗuuɗi, wontana ɓe kadi ko luttata, ko ɓe heɓitirta kadi, wallaahi ɓe jokkay. Wallaahi ɓe jokkay. Ko waɗi non, mo kala no yiɗi naatugol aljanna. Ɓay pellet, naatugol aljanna on, yimɓe ɓen ko ɓe nooneeji ɗiɗi ka Alla. Ko yimɓe arɓe ahodi e Alla ko laaɓi pos, wondema yo Alla wallu ɓe kala konngol e kuugal waɗeteengal fii yo ɓe naatoy yiite jahannama, yo Alla hollu ɓe, newinana ɓe, kamɓe Alla ɓe yewti ɓe siiñi. Yimɓe, mi wi'o, ari kañum e Alla ɓe maakodi haa ɓe fottani, wondema yo Alla wallu ɓe kala konngol e kuugal ko ɓe watta fii yo ɓe naatoy yiite, yo Alla wallu ɓe ɗum newanoo ɓe haa ɓe hewtoya ton. Woɓɓe goo e yimɓe ɓen. Woɓɓe goo e yimɓe ɓen ko diisoduɓe e Alla maakodi, ɓe haldi, ɓe fotti kala konngol e kuugal waɗeteengal fii yo ɓe naatoy aljanna, yo Alla newinan ɓe. Ɓe haldi ɗum, ɓe siiñi. Ko yo a ndaaru ko honto e mum jeyaɗaa. Sartiiji ɗin, conditionji ɗin non, ko fontugol sooke on ngon. Qur'aana wi'i, "Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. Wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra." Lanni, taw ɗaɓɓitoy nokku goo. Wota on ɗaɓɓitoy hay nokku, hino ko ɗoo woni. Allah subhanahu wa ta'ala o daali, kala on neɗɗo ɗoftiiɗo Allah subhanahu wa ta'ala, o nanani mo, o renti, o yilti, o ƴetti ko o jogii kon, o okki, o hunii hoore makko, o hunii jawle makko ɗen, o goongini ko wiyetee aljanna ko, wa saddaqa bil husna. O goongini ko wiyetee aljanna ko, ko goonga. O ƴetti kun makko kun e hoore makko, o waɗi, kanko e Allah ɓe signi contrat on, fa sanuyassiruhu lil yusra. Allah subhanahu wa ta'ala newinanay mo laawol ngol o hewtirta ka aljanna, on mo o gonɗini mo o hooli. Contrat maɓɓe on ko kala ka baraaji sintata, fii yo aljanna naate, Allah ƴettanii mo charge. Si mo hoɗi Kooya, woni bayaana on ko Turquie ɗo, o alaa paas, kanko e Allah ɓe haldiduno wondema o hewtay ɗo. No o arrata wo baraaji ɗin sinta o mooɓa, ko contrat hakkunde makko e Allah. Si ko konngol kadi, si ko juulugol jemma, si ko hunjagol Qur'aan, kala ko woni ɗo ko naadata aljanna kon, kanko e Allah haray ɓe siiñi. Oɗa kadi, wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra. Allah subhanahu wa ta'ala daali kala wuddirɗo, wuddiri hoore mum taw. O wi'i, ɗe gite an ɗo ɗe ndaartaa ko Allah faalaa ko, ɗe koyɗe an yaataa ko Allah faalaa ko, ɗe haqqille an e o faamu an, mi añanii ɗum Allah, mi sali, o duncitortaa. Cellal an ngal mi sali, o duncitortaa. Tan an on mi sali, o duncitortaa. Haqqille an ɗen e faamu an on mi sali, o duncitortaa. Wa amma man bakhila. O wi'i kun makko, ko mbuuɗi makko ɗin, jawdi makko ɗin, terenji makko ɗin, compte bancaire ji makko ɗin, o sali. Wastaghna, o alɗinori. Haa gasi o wi'i, min ko mi jogii ɗo kon, ko mi heɓi aduna kon, yonanii lan. Aljanna no gerdi o tampi na haaju an. Wa kadhaba bil husna. Aljanna e kala ko woni ton, ko foti ko labaa huurul layni, tampi na haaju an. Min on wastaghna, mi yondinori, mi welni, Aljanna no gerdi wo, Alla mi faalaaka aljanna nani, na haaju an. Wa kazzaba bil husna, Alla daali on ɗon kadi, fa sanuyassiruhu lil usra. Men newinanay mo naatugol yiite. Kala ko naadata yiite kon sattantaa mo. Si wi'aama laamu ngun toŋii doroogu, nanngaaɗo e mum woo ko wareteeɗo. Si ɗum wowlaama, kanko ko laamu nanngoo ngun tigi yahanta doroogu makko on naata, arta tappa garda fof wi'a patron affaire o régli. Ko parce que kanko e Alla ɓe haldi yo Alla newinan mo ɗum, ko naadoyta mo yiite ko. Si wi'aama o jiwo ɗoo, hay e gooto bunnguɗo labaaɗo o faalaaka hay e gooto e bonki, on jiwo ɗon ɗaɓɓitata mo kanko. Parce que kanko e Alla ɓe siñodi yo Alla newinan mo ɗon marta o nanngoyee. Kala ko naadata yiite kon, Alla subhanahu wa taala newinanay. Jooni non ko ɗum waɗi, ko maa wattanen hakkille, ta taw hara ko telen ɗon wonira, ko nokku goo ɗoo e ɗoo. Ko nokku goo e ɗoo woni ko on tigi sutii, woni ko o sabboraa. Donc ɗum waɗi maa fonten juuɗe ɗen. Yimɓe ɓe Alla haawii ɓen, ko ɓen raɓɓinɗinniiɓe e dokkal e kurkanagol kaa ɗoo diina hettanooka. Mi sakkitora ɗum ɗon tan on nanngi en. Alla daali, "Afara'ayta alladhi tawalla wa a'ta qalilan wa akda, a indahu ilmul ghaybi fa huwa yara, am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahima alladhi waffa, alla taziru waziratun wizra ukhra, wa an laysa lil insani illa ma sa'a, wa anna sa'yahu sawfa yura, thumma yujzahu al jazaa al awfa." No daali, an a ŋalɗaali, haza istifhamu ta'jibi. Ko lanndagol kono no ŋalɗi, an a ŋalɗaali. Sa ŋalɗaali min Alla dey mi ŋalɗii, mi haawike o. Ara'ayta alladhi tawalla. An a ŋalɗaali on huccituɗo. Huccituɗo ka noddaa fii moƴƴere fow, ka noddaa fii yannganagol diina fow, ka noddaa fii golle naatooje aljanna fow. Ka noddaa fii tawhiid, fii kulol Alla fow, tawalla o huccita, wa a'ta qalilan, o jonna seeɗa nii, wa akda, o mara ko lutti kon. Sifa no docteur maakiri non naane. Kala ko wi'aa fii sabilillahi, o ndaara gokkun nii. Si wi'aama fii terrain fewtuɗo, hay si ko 1 milliard, o itta. Wa a'ta qalilan wa akda. No woodi yimɓe ɗoo, si wi'aama fii sabilillahi, ɓe ne kamɓe programme laakara ɗum gasino. Ɓe ɗuuɗaa ton haaju. Ɓe meemude jiifa on, si ɓe tawi ko 5000 wol won ton, ɓe ina 5000 no ɗuuɗani ɓe laakara, ɓe alaa problème laakara. Ɓe ɗumannoo ton haa ɓe heɓoya 4000, ɓe ina ɗin ɗon kan no ɗuuɗani ɓe laakara. Ɓe yaltina 1000 francs, ɓe lanndoo cewɗi kadi. Anndi haaju maɓɓe alaa fii laakara. Wa a'ta qalilan wa akda. O daali, "Indahu ilmul ghaybi fa huwa yara." E hara o no jogii ganndal wirningal wonndema situation makko régli laakara, o yii aljanna ka o naatoyta ton, alaa problème, tamurin. Am lam yunabba bima fi suhufi Muusa. Ka o yeetaaka, o ɓannginanaaka ko winndii kon ka ɗereeli Muusa, wa Ibrahima alladhi waffa, e ko winndii kon ka ɗereeli Ibrahima on hunnuɗo timminɗo. Ko honɗum winndii ton? Alla taziru waziratun wizra ukhra. Wonndema hay gooto ronndotaako donngal kuma. Oɗa yanngotaako dépense, itta jawle ɗen fii aljanna, an jooɗɗaa waɗaali hay fus, ƴettoyaa ko on henndoytoo. Oɗa kadi a pargitataa kadi bakkaatuuji tanaaji moolanaaɗi goɗɗo ronndono maa ɗum. Alla taziru waziratun wizra ukhra. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Wonndema neɗɗanke alaa hay e huunde laakara ko o hunoo, ko danndoyta mo ɗon, sinaa kon o yannganii kon addi o wi'i ko kañum ni. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, wa anna sa'yahu sawfa yura. Yangi makko kin ko fii on waɗi ɗo si woni sa'y. Wonaali amal. Konngol wi'eteengol sa'yu ngol, ngol moftay kala ko bilan neɗɗo wi'etee sa'y. Bilan makko, ka faamu makko, ka ganndal makko, ka dillanɗe makko, ka jawdi makko, ka ɓeynguure makko, kala dillannde makko aduna on ko ɗum wi'etee sa'y. No hecci amal. Qur'aana wi'i, "Wa an laysa lil insani illa ma sa'a." No daali, "Wa anna sa'yahu sawfa yura." Ko o dogani kon, ko o sorani, o sortani. Ɓe wakkiliiɓe wonugol membre e ngal dental, participa réunion ji ɗin, accita haajuuji mum e ɓeynguure mum e ɓiɓɓe mum fof, ara tawe ƴettoda feere, secrétaire ɓe winndooɓe ɓen ka nder bureau, délégué ɓen yaha pita arta. Wonde hara yooɓinaaka hay fus, ɓiƴoyoo nokku goo, no gerdaa ton fof, ɗum fof ko sa'ayuuji maɓɓe non. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, wa anna sa'yahu sawfa yura. Hooti kadi yangi makko kin, kañum kadi yi'ete kadi. Summa yujzahu al jazaa al awfa, hooti kadi yo ɓe njoddi huuɓitundi kadi, ndi tawata janfa alaa e muɗum. En darni ɗo, en feƴƴintinni hay ko haaltaaka. Gasi, gasi, inchallah, en darike ɗo. E weltanike ɓe kamɓe initié ɓe wurnitugol dental ngal. E onon jama nootiiɓe seeni ɓen fof, fof weltanaama, du'anaama. Haray e ɗen taƴini ɗum ɗon, haray ko ɓe ga informata en programme ji ko haana jokkitaade ɗo kon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Oustaz, on humpita yimɓe, futuro salminaama ɗo, ɗe marɗo bayana hannde. Ɗum tigi. Adde micro, micro. Voilà, faalaaɓe wonde membre e dental ngal ɗo fof pita on. Yo ar yiida e secrétaire on, ɓe enregistre o. Haray jama on no tora timmindine, alhamdulillah.